To en ngiɗi yewtango har ɗo zakka be ahammiya maaka haa diina. إن العبادة هي غاية الوجود الإنساني بخصائصه المختلفة. Rewgo Allah ɗum, kanjum latti gaaya haa woodende ɓii Aadama. Ɓii Aadama tagaaɗo marɗo khasa'isji feere feereji, dokkaaɗo hakkilo, hokkano mo ngam hakkilo man, dokkaaɗo damir, dokkaaɗo ɗaaqal jasadiya, sembe ɓandu, dokkaaɗo khasa'isji feere feereji, khasa'isji ɗiɗi ɓe dokka man bo, ɓe peɗindirama haa maaji no ɗi ngonata maɓɓe feere feere. Kasdu nufaye maajum kam fuu har muuyo Allah ceniiɗo, takdi man ndi rewa Allah. قال جل من قائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah ceniiɗo o wi, mi tagay jinnaaji be ɓiɓɓe Aadama fuu, sey ngam ɓe ndewa mi, ɓe ngoɗitina mi. والقرآن الكريم في بدايات نزوله على النبي صلى الله عليه وسلم وما تلا ذلك في مكة كان يستهدف بناء العقيدة في النفوس. Qur'aaniire teddunde nde, aran jippaaki maare dow Annabiijo sallallahu alaihi wasallam haa Makka. Aran jippaago maare be ko heddi be aran man haa Makka man, ko jippo her Makka ɗum kam umuman ni, ɗum ɗonno nufo mahago aqiida har naskuji yimɓe. Maha aqiida, maha iimaanu ɗum har ɓernde goɗɗo. والعقيدة في مجملها تعني الجزم بالقلب بأنه لا معبود بحق إلا الله. Aqiida bo ko woni mujmal mum dammuɗum man kam, taynoraago haa nder ɓernde, walaa deweteeɗo rewre be goonga sey Allah tan. وهو ما يعنيه أو تعنيه شهادة أن لا إله إلا الله. Kanjum latti kalimawol shahada ngol, ngol nufoto. ومن ثم لا تصرف العبادة لأحد سواه. Nde kanko walaa deweteeɗo sey kanko. Nden man, dewal fuu firlitittaake har ko luuti mo kanko Allah cenɗo. Nden kam aran ko jippi man kam fuu ɗum bina'ul aqida. Ɗum ni latti ahammu shay'in haa ko jippi her Makka man, aran jippi ɗum man be tokki man fuu. Aqida ka ka mahe haa ɓernde goɗɗo, hawta goɗɗo be Allah cenɗo, anndita Allah cenɗo o, kanko tan woni deweteeɗo. Woɗitina mo. Fii bo fuu to o wi waɗata, waɗata. Ko o wi waɗa, waɗan. Woɗitina mo, annda mo. Ɗum man latti ko rakkasna haa tarbiya Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, haa Qur'an man ko rakkasni haa Makka man. وفي الوقت الذي كانت الآيات الأولى تبني العقيدة في الله في داخل النفوس وتخرج منها الشرك بالله، كانت بعض الآيات ترمي إلى بناء ضمير الإنسان المسلم. Wakkatiire nde Qur'an man ɗo jippo haa maha aqiida har goɗɗo, waɗa ngootimbaaku Allah ceniiɗo her nder ɓerɗe goɗɗo, itta bo shirkanko Allah cenɗo nder ɓernde man. Wakkatiire man nde ɗo bizzati, kayre man nden ni, wakkatiire man nden ni, aayaaje goɗɗe bo ɗon jippo har wakkatiire man nden, haa maha damiril insan, maha ɓernde ɓii Aadama. Ɓernde ɓii Aadama juulɗo, بحيث يكون يحب الخير لغيره. Ɓii Aadama o latto o yiɗi khayru. O yiɗanan khayru man tana maako. O wanyan sharru. O huwanan bo hoytinango naawallaaji ɓiɓɓe Aadama. Yani wakkati aqiida man ɗon mahe, imanuuji man ɗon mahe haa ɓernde man ni. Wakkati man bo haa ɓernde man nde Qur'an man ɗo jippo haa maha har maare, maanaaji enɗam, maanaaji adilaaku, maanaaji yiɗgo khayru ila akhiri, maanaaji mawɗi man ɗo hurfindiri. نلتقي بهذه الحقيقة في سورة المدثر. Haqiiqa ka ɗo Qur'an wakkati mahata aqiida man nden, wakkati man ɗon maha ɓernde man bo dow huugo yiɗgo kuuɗe hayru man, be huugo ɗe, dayaago kuuɗe sharru man ɗo. Wakkatiire man nden, ko hollata ɗum en pottan be maajum en tawan ɗum haa ko jippi her aran Qur'an ban haa Suratul Mudaththir. الذي تفترض أنها السورة الثانية بعد سورة العلق. Koddirteengol, kangol latti ɗiɗaɓol ɓaawo jippaago Suratu Iqra ɗo. وذلك في قوله تعالى حكاية عن الحوار الذي سوف يجري بين من هم في الجنة ومن هم في النار. Har hikaya ka Allah cenɗo yewti en, har hiwar, ngewta mbaɗan ka hakkunde yimɓe ɓen wonɓe her aljanna be yimɓe wonɓe her yiite. قالوا, yimɓe wonɓe her aljanna mbii ɓe, ما سلككم في سقر؟ Ko naadi on yiite Saqar ɗo? قالوا لم نك من المصلين. Ɓe na min ngonano nder juulooɓe. Tan wala, en ngonano nder juulooɓe, ولم نك نطعم المسكين. Min lattaaki bo min ɗonno ñawna miskiin en. Nden, aran har ko jippina haa annabiijo man ni, haala enɗamji man ɗo, ɓaawo rewgo Allah ceniiɗo woɗitina mo, rewa mo be juulgo man ni. Wakkatiire man ɓerɗe ɗo rabbe dow maajum, E wakkatiire man nden ɓerɗe ɗon rabbe bo dow nyamnugo miskini en man bo, dow enɗugo miskini en. Kama naltaqi bi hadha fi suratil Ma'un. Bana en pottan ɗum bo ha suratul Ma'un, ngon jannguɗen jonta, ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din. Fadhalika alladhi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. E Allah cenɗo waɗi pewnowo diinaaji, nyande diinaaji mbarjate o, kanko on latti duñowo yatimjo, nyaama hakke yatimeejo, o solnata bo dow nyamnugo miskinijo. Nden, bo ɗum nder ayaje man tati ɗe bo arane her suurawol majum bo, e mbiɗɗe makkinkeeje. Wala luural har majum, kanje ɗe ɗe makkinkeeje. Ko nde woodi mbiɗo ayaji luttuɗe majum ɗe ɗo garanɗe ɓaawo ɗon man ɗo, ɗen man ka lattoto madaninkeeje. Nde ɗum wolwani haala naafiki en, haala juulde ɗo, hirɓe acci juulde man foti ɗum laarani haala naafiki en. Ma tati arane ɗe kam ɗum makkaaje man. To kan nden har ɗo man Allah cenɗo waɗi duygo yatimeejo man. Soynde solnugo dow ɗum ɗo man ɗo, ɗum nder, ɗum ɗo nandi be fewnugo nyande diinaaji mbarjete. Wala baɗowo ɗum ni sey mo wala ha ɓernde muɗum nuɗɗinki Allah ceniɗo e nuɗɗingo bo nyalawmaare nde diinaaji mbarjete. To, wa indama istaqarrat al aqidatu fi nufus wa bada'a ilzamu al muslimina bil ibadat. Wakkati aqida man ka tabiti her ɓerɗe, yimɓe njaɓi Allah cenɗo o gooto. Kanko tan woni deweteeɗo. Kanko tan woni kuwoowo. O wala kawtiɗɗiraawo. Kanko mari fii fuu. Wakkati aqida man tabiti her yimɓe, ɓaawo ɗon farillaaji puɗɗi jippaago dow yimɓe. E wakkati farillaaji man jippi, Allah cenɗo waɗi nder dewe ɗe Allah cenɗo lismini ummaatoore man rewra Allah ceniɗo man ɗo, o waɗi nder maaje ibada maliya, dewal ngal jawdi, sammaha zaka, o ƴewni ngal zakka. Wa ja'alaha rukna thalisa min arkanil islam. O waɗi ngal bo ɗum ruknuwol tataɓol nder ruknuji islam. Wa qaranaha bis salati fi mawadi'a kathira. O hurfiniri dewal zakka man bo be juulgo har nokkuuje ɗuɗɗe her Qur'an maako. Wiyama nokkuuje jeetati, o hurfiniri hakkunde juulgo be suuma, be zakkugo. Wa aqimu salata wa atu zakata, wa aqimu salata wa atu zakata, waɗi takrar har Qur'an. Ban haɗo aya aran suratul Baqara, wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Ɓooce juulde, dokke zakka, juule be juulooɓe, juule her jam'aare. Wa qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, "Buniya al-islamu ala khams." Annabiijo wi, Silaama mahama dow kuuje joyi. Shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi ramadan wa hajjil bayti man istata'a ilayhi sabila. Ha hadisewol Jibril wa. O wi, Silaama ɗum ɗon maha dow kuuje joyi, seedaago wala deweteeɗo sey Allah ceniiɗo. Annabiijo Muhammadu ɗum nulaaɗo maako, ɓoocugo juulde, ɓaawo ɗon o wi wa ita'i zakati. Enen suumaago lewru Ramadan, e hijjugo suudu har goɗɗo dokkaaɗo baawɗe yottaago har maaru. Nden kam, diga aran silaama man wakkati jippo yeeso dewe man mbaɗa, ruknuuji silaama ɗi yeeso ɗi ngajibine dow goɗɗo. Diga nden man silaama ɗon maha ɓernde goɗɗo dow enɗam, dow yidaago. Ɓaawo silaama jippini dewe man bo, a caayi haala enɗamji man be yidaago man ɗo, acci ɗum, ɗum tawji haji ɗum huucitinkiiji non. Ɗum lutta ba ɗum wonno aran man non, ha silaama man, ha farillaaji man bo jippo, wala ha nder farillaaji man ɗo, farillawol daaranangol haala enɗamji man huudugo be ɓii Aadama enɗa ɗum malla. Inama o waɗi ha nder farillaaji ruknuuji diina man ɗo, o waɗi farillawol lattingol ɗum dewal ngal jawdi. Kañum latti zakka man, bako mbiɗen her ɗo, Allah farliɗini ɗum, waɗi ɗum ɗum ruknuwol tataɓol, hurfindiri ɗum bo be juulgo ha nokkuuje ɗuɗɗe her Qur'an. Wala adraka al muslimun ahammiyata zakati ka ibada tutahiru nafs. Julɓe ɗon andi, ɗon paami ahammiya zakat. Ɗum huunde mawnde, ɗum dewal cenangal nasku. Wa ahammiyataha ka wasila li halli kathiri min mashakil muslimin. E ahammiya dewal man julɓe ɗo paami ɗum. Zakka ɗo ɗum woodi ahammiya, ɗum woodi himmiɗinaago. Ɗum wasila, ɗum dalila har fistango ɗuɗɗum nder muskilaaji ɗi julɓe, muskilaaji buketeeɗi gal jiha huunde. Fa hada khalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakr radiyallahu anhu yaqul, ba'da ma mana'a ba'du al-muslimina bi Makka az-zaka muta'allilin bi annahum umiru an yu'tuha, aw bi an yu'tuha ila an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo, Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu, ɓaawo annabiijo eggitinaama, o luuti, o luutani annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ardaago ummaatoore. Wakkati zakka waɗi, o nuli her makkinko'en hoocugo zakka. Ɓe mbi mo zakka man kan, kamɓe ɓe umranooma ɓe ndokkita ka har annabiijo. Jooni kan nde annabiijo sallallahu alayhi wa sallam maynaama kam, zakka man ka ha maɓɓe kam ka ittake na, ɓe walaa mo ɓe ndokkititta ka. Seydina Abubakar wi, Wallahi la uqatilanna man farraqa bayna salati wa zaka. Mi haɓan goɗɗo cenduɗo hakkunde julde be zakka. Julde kam goɗɗo juula, amma zakka kam goɗɗo fiɓotira be ngeendam annabiijo biyanɗo non man ɗo, haɓa be maako. Wallahi law mana'uni qala ba'irin kanu yu'addunaha ila nabi sallallahu alaihi wasallam laqataltum alayhi. Wondo ɓe kaɗino yam tongorde ngeelooba ɓe ndokkanno nde har annabiijo gal jiha dewal ngal huunde, mi haɓan be maɓɓe sey ɓe ngadda tongorde maajum. Faamugo ahammiya zakka man, Seydina Umar, Abubakar jaɓayi zakka man o dewal maajum ngal ɗo ngal waalo ngam sabida ta'lilaji ɗi ɓe ɗo ngaddi. Wa ma zala al-muslimun fi usurihim al-mukhtalifa yahtammun bi hadhihi al-farida. Julɓe ceeday ha zamanuji maɓɓe feere feereji fu, ɓe ɗo kimmi farilawol wiyetengol zakka ngol. Wa qad bahatha al-fuqaha fi mukhtalafi usurihim. Moodiɓɓe winduɓe her fikku man, ɓe mbiɗitake har masalawol zakka ɗo har zamanuji maɓɓe feere feereji. Wa bayyanu kull ma yata'allaq biha min awda'in jadida tara'at wa asbahat bihaja ila bayanin lil hukmi shar'i fiha. Ɓe bangini bo, to woodi kesum pe'otoɗum kam fuu har masalaji zakka man, ɓe en fuu har zamanu muɗum en ɗon bangina, deydey bangina ko wiyete kiita sari'a har masala man. Ha ko yotti en man ɗo masalaji ɗuuɗɗi ha babol zakka majum ɗo, ɓe mbiɗitake ɗum deydey to woodi masalaji pe'i hande man ɗo, ma masalaji pe'iɗi hande man ala shakka wurko fe'i latti ɗum kesum. Woodi lortorde nde yimɓe lortoto har muɗum, keɓa diga muɗum man ɗo noy pistirta masalaji kesi ɗi ɗo. Docteur Yusuf al-Qaradawi, Allah cenɗo hinno mo, be tuugago dow ko windi moodiɓɓe man mbindi har zamanuji feere feereji man. O windi deftere wiyete Fiqhu Zaka. O wolwani dow kala ko hesɗiti her yaakeji meɗen ɗi gonduɗen ɗi ka fuu. Deftere nde mujallaji ɗiɗi nde laati. To ni ɗum himmaago farillawol ngol ɗo, har gal jihaare ɗum woodi ahammiya ha sengo nasku, sengo ruhu goɗɗo, ɗum woodi ahammiya bo ha fistugo muskilaji ɗi julɓe. وفي الأصل الحديث عندما ظهر رؤوس الأموال الضخمة ظهر الاهتمام بالزكاة على مستوى المؤسسات والمنظمات. Ha zamanu meɗen hesru jonta ɗo, wakkati ru'usul amwali dakhma waɗi, kapitoji mawɗi mbaɗi, usine ji mbaɗi, ngurtini kuujeji, yimɓe mari kapitoji mapindiji masin, ɗum yimɓe numatano ɓi Adama en jottotono ha margo ɗum ko salino. To ɗo man har hande man bo ihtimam himmago zakka man waɗi ala mustawa al muassasat wal munazzamat wal afrad. Dow mustawa muassasat ji, fondation ji ɗon, munazzamat ji, organisation ji ɗon, ɗon mbiɗiti, dokki ahammiya gal jiha wiɗitago masalaji zakka man. Fal majami'ul fiqhiyya awlat ihtimaman bi masaili zaka bi itibariha unsuran muhimman yatamayyazu bihi al iqtisadu al islami al iqtisadi al wati. Masalan, bana majami'uji, bana ko wiyete académie de fiqh, académie de jurisprudence meɗen ɗo. Académie ji man mbaɗaɗi man ɗi fu dokkimi masala zakka man, ɗi mbiɗiti ɗum, ɗi mbiɗitori ɗum gal wuttudu, nde ɓe mbiɗiti gal jiha économie. Jotta bo économie islam mana ɗon, iqtisadi islami ɗon hande ka ɗum anda daringal be hoore mum, ngal ɗo jangina ha université. Ɗum andal économie, amma ngal deydey no ngal Occident en mbi. To woodi économie, iqtisadi islami bo ɗon. Ɗum jange ha jami'aji, ha université ji, ɗo ɗum iqtisadi islami, ɗum économie ko larani islam. To modiɓɓe majum, janguɓe économie man ɓe, ɓawo ɓe ni ɓe ndaari deydey ko woni ha économie lattinga positif, nga mbaɗanga man ɗo. Ɓe ndaari bo ko deydey ko silama, principe ji, mabadi'uji ɗi silama waddi. Ɓe ngurtini iqtisadi islami man. Ɓe ndaari nder mumayyizati iqtisadi islami, nder ko sendititta économie ko larani e science économie ko larani islam man ɗo, masala zakka ɗo. Ɗum nder unsur, nder anasirji cenditan iqtisadi islami anil iqtisadi wadi. Ɗum senditan iqtisadi économie nga islam be économie positif lattinga nga Occident en. كما أن معهد البحوث والتدريب التابع للبنك الإسلامي للتنمية يهتم بالزكاة وينظم دورات تدريبية في العالم لشرح مختلف المسائل المتعلقة بالزكاة. معهد الزكاة البحث، معهد الزكاة أو معهد البحوث والتدريب. Banque الإسلامي، wiyeten Banque Islamique de Développement ɗo, woodi mahad ɓe mari, bana institut haala recherche, haala formation. Institut man nga, nga ɗo tokkani Banque Islami man. Nga ɗo ƴimmo yaha har alama ɗo fuu nga ɗo wanca, nga yaha nga waɗa dawraji, séminaire ji. Séminaire ji ɗi formation. Mofta yimɓeji, ɓe mbaɗa séminaire be muɗum, ɓe mbiya, ɓe mbolwa dow masalaji zakka man, ɓe carhana ɗum deydey nda ni zakka man hani hutinerego, ni hani hutinerego, ni hani hutinerejo, deydey ko leɓotirta be wakkatiji ɗi gonɗen. في العلم شرح مختلف المسائل المتعلقة بالزكاة. وهناك ثالثا المعهد العالمي لعلوم الزكاة بالخرطوم. Non woodi haa fahin Mahadil Alami li Ulumi Zaka. Woodi Mahad Institut International, haala ko laarani science, ko laarani zakka. Ngam bo ɗo haa Khartoum. Kanga bo nga ɗon forma yimɓe. Nga ɗon, ɗum mahad, ɗum institut nga janginan, nga wurtina yimɓe lattiiɓe spécialisé ɓe, yimɓe janguɓe gal jiha domaine zakka ɗo tan. No zakka man ka moftirte, noy bo idara maaka, administration man no wa'ata, noy ka sankitirte. Ɗo bo, ɗum bo mahad man kanjum suklani. Amma bon, ngan bo nga huuwi her majum ɗuɗɗum, nga windi e majum ɗuɗɗum. To nden, ha wakkati gonɗen ɗo, ngam andugo ahammiya zakka man bo, jihaji ɗuɗɗi ɗon dari kimma ha zakka man, ɗum kuwa dow muɗum. To, amma ha jotta jihaji man rama ɗi ɗo kuwa man ɗo, ɗi ɗo kuwa dow majum, ɗo sensibilisa julɓeji man, mbaɗa séminaire ji man, nodda yimɓeji njaha, njaalira ha nokkuji séminaire ji man mbaɗete, ndirto ngal ha lesɗe majum, mofta yimɓeji mbaɗa séminaire ji be muɗum en, carhana ɗum en. To, amma hunde ha nde ƴimmo nde daro non nde waɗa wakkatire woore na ɗum caɗɗum. Ɗum yiɗi sey be seeɗa, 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 ha ɗum daro. To kadi rama juhudji man ɗo ɗi ɗon, tiiɗal man ngal ɗon, ngal annda ngal bo ha kala lesɗeji fuu, lesɗeji juuɗe man ɗo. Ndaren ha ɗo deydey ko sali ha Afrique meɗen ɗo, ngam woodi goɗɗo ɗon docteur, biyeteɗo docteur Youssouf Khamis. To wonan ɗum professeur jogal jiya économie man. O waɗi, woodi article o windi, bana makala ni, o windi ɗum dow zakka, amma waɗi enquête ji ha dow Afrique man ɗo fuu, haala yakeji zakka no salorto ha dawlaji Afrique ɗo. Amma o hooƴi échantillon ji bana échantillon ji jeeɗiɗi. Ɗum latti dawlaji jeeɗiɗi. O hooci Ethiopia aran. Ethiopia man ɗo, zakka no sankitirte ha ton man, o wi muassasa ɗon, muassasa ɓe mbiyata Bilalil Habasi. Muassasa Bilalil Habasi. Muassasa man, bana fondation, fondation Bilal. Bilal na ɗum ladanjo Annabijo sallallahu alaihi wasallam. To kanko na o Éthiopiajo no. To ɓe man nde waɗi organisation, ko inde Bilal man dokki inde organisation man. To muassasati Bilal nga ha lesdi Ethiopia ɗo, kanga suklani ɗuɗɗum. Nga ɗon himmi, nga ɗo suklani haala laafuɓe, haala miskini en, haala yatimɓe, haala imam en julurɗe, haala du'atu en ƴewnotoɓe her laawol Allah cenɗo, haala jangirle. To kanga man nga bana ha Ethiopia man, kanga suklori moftugo zakka man, senda ɗum dow jihaji lattiɗi keniɗi sendanego. Nden ɓe ngodi bana Ethiopia man, nden woodi organisation ɗum cuklaninga moftugo zakka man, cuklaninga bo sendugo man. Dawlatu Nigeria bo, ɗum bo nder ko enquête ji maako o laari. Ɗo bo, ha Nigeria man bo o wi woodi fondation ji ɗon. Ma ha bana ha état ji lattiɗi bana Kano, be ko wiyete Jigawa, be Zamfara, état ji tati ha Nord Nigeria ɗo. Kadi woodi fondation ji ɗon, amma fondation ji officiel ji ha moftugo zakka man, be sendugo ka. To amma wilayaji gal jiha Fombina, gal jiha Woyla, gal jiha Fombina, ton ɗin kam organisation man wona ha ton. Julɓe man ɓen, kamɓe ɓen, ɓe zakkoɓe man ɓen, to ɓe itti zakkaji maɓɓe, kamɓe ɓen ngaloto sendugo zakkaji maɓɓe be hoore maɓɓe, bana hal, bana ko woni hal ha meɗen ɗo. Ghana, bo ɗo ko bo nder ko o yehi, nder ko o enquête ji mbaɗa dow muɗum. Bana bo woodi ko ɓe, Ghana bo ɗon woodi Baytu Malil Muslimin, ɗum organisation. Organisation ma nodda nga Baytu Malil Muslimin. Ɗo bo ɗum munazama taw'iyya, ɗum organisation, amma ɗum nga yimɓe ngaddata zakkaji mum ha mum be sagoji mum. Ngam na ɗum organisation wa officiel wa foti nga dolɗa. Innama ɗum organisation wa ɗaw'inkewa. Ɗo bo julɓe ɗon ngadda ha bana lesdi Ghana man bo, kamɓe ɓe ngodi organisation ko larani zakka man. Ɓe organisation man nga ɗon muhu'a zakka man, nga senda ɗum. To woɓɓe bo ɗon foti ha nder Ghana man ɗo, ɓe kuccitinta zakkaji man, ɓe njaala ha organisation maɓɓe, ɓe ɗon zakka be deydey bi sura fardiya. Mo fu zakkana hoore muɗum, sanca ɗum bo ɗon feɗɗo waɗa. Kenya, dawlatu Kenya, la yujadu biha ayyu tanzimin yastakbilu zaka. Ha Kenya bo organisation kucitan nga hotan zakka, lorto senda ka man ɗo, ɗo wala ha lesdi Kenya. Innama yatawajjahun bi zakawatihim ila al-masajid fa yatimu tawzi'uha hunak niyabatan anhum. Kamɓe bo al'ada maɓɓe ha Kenya man ɗo, zakkaji maɓɓe man ɓe njaha ɗum ha julurɗe, ha julurɗe man toon, carwotira be imam en julurɗe man ɗo, timma sendugo zakka man timma gal jiha toon. Niger bo nder ko enquête ji maako mooɓi. To man bo kamɓe man bo o wi ɓe ɗo kucita be ɗum ɗo zakkaji maɓɓe to ɓe itti, ɓe ɗo njaada ɗum ha, woodi organisation ji kamɓe bo ɗo ha maɓɓe. Jama'atu Ihya Sunna ɗo, Jama'atu Tabligh ɗon ha meɗen ɗo bo. Jam'iyatu Unas woodi association ɓe mbiyata association Unas. To organisation ji ɗi ɓe ɗon njaha haa maaji, ɓe ndokkita ɗum zakkaaji maɓɓe, ɗin man luutana ɓe haa sendugo zakkaaji man. Bana turku sufiya fu o wi haa ban Niger man ɗo, turku sufiya fu woodi dawru haa jaɓgo zakka man. Laabi sufiya man ɗo, e jaɓgo zakka man, yoga Niger en ɗon njaara haa ton man, ɓen man ngalo sendugo. Dawlatu Mali. Mali, la tujadu biha muassasa hukumiya. Haa Mali man bo muassasa non, fondation non officiel wani moftanga zakka majum. Nga laamu man darni. Bo wala. Ragma irtifa nisbatil muslimin fiha, bana ko nde latti pourcentage julɓe towɗo haa ton ɓura 90 haa 100 man bo, amma organisation man wala. Amma woodi ko ɓe mbi'ata haa maɓɓe Darul Qur'an, Darul Qur'anil Karim. Ɗum organisation kan bo, kam bo ka ɗo daro haa moftugo zakka man be sendugo ka. Bana bo foti haa Mali man bo, o wi yimɓe woɓɓe ɗo senda zakka muɗum man bi tariqa fardiya, moy fu sendana hoɓɓe laawol muɗum fu ɗo waɗa ba ko latti ɗon waɗa haa meɗen. Dawlatu Juzurul Kamar. Juzurul Kamar bo kañum mbiyaten bana Île de Comores. Ɗum bo ɗum dawla. Dawla man nga ɗum dawla muslima 100%. Sukkan habitant en ma pat julɓe. 100% fu ɓe julɓe. Kamɓe bo wala haa maɓɓe munazzama tastaqbilu zaka wa taqum bi tawzi'a. Woda ɓe ngala organisation wa hucitanga zakka man. Ɓe hooca zakka man ɓaawo ɗon lorto senda ɗum. Wa innama yuwazzi'uha ashabul amwal bi sura fardiya. Jom en jawle man ɓen sendata zakkaaji muɗum be sifa fardiya, be sura fardiya, be sura ka moy fu, feere mum, feere mum. Hadihi namazij li sab'i duwal ifriqiya zakaraha Docteur Yusuf Khamis fi maqalatin an waqi'i zakati fi Afrique. Ɗo ɗum namaziji ɗi docteur o man limti ɗum har ko laarani Afrique. Waɗu no zakka woni haa Afrique on. Ɓaawo mukaddima nga ɗo woodi ƴamol wari. Wa hunaka su'al ja'ana, woodi ƴamol warani en. Mulakhasuhu ma yali. Mulakhas maagol ko tokkoto. Haa meɗen ɗo, inna mi'atil malayin yatimmu ikhrajuha sanawiyan zakatan li amwalil muslimin. Millionji teemeɗɗe ɗum ngurtine hitaande fuu. Ɗum zakkugo jawle julɓe. Idafa ila zakatil hayawan wal hars. En ɓesdi haa fahin zakkaaji hayawanuuji, bana na'i en, zakkaaji demetirle. Nden kam nder lebbi 12 ɗo jawdi ɗuundi masin ɗo wurtine haa lesdi men ɗo ni. Ma huwa al atharu al malmus alladhi ahdathathu hadhihi fil majalati taliya? Jawdi ɗuundi ngurtinteedi man ɗo, batte ɗe latti ko jawdi man acci gi'otooɗum haa majalji, domaineji tokkotooɗi. Fi majalil iqtisad, har domaine ko laarani économie. Kam faqiran khallasathu hadhihi zaka wa rafa'athu an mustawa akhizi zaka ila mustawa mu'ti zaka. Laafuɗo noye ɓe fodde nde nder laafuɓe. Zakka man ka hisni ɗum her laafere. Ka wurtini ɗum diga ko o zakka, ka hoori ɗum haa dokkowo zakka. Ɓe dede fodde nde. Ɗo ɗum istifsar aran. Fil majalil ijtimai, majal ko laarani ijtimai, domaine ko laarani haala social. Kam yatiman kafalathu hazihi zaka? Yatime en noye zakka ka kafalni ɗum fi dirasatihi, her janngirde mum? Dede fodde yatime noye latti zakkaji jawdi ɗuundi ndi ɗo waawi jogaago ɓiɓɓe yatimɓe, huucitini ɓe haa janngirle. Ɓe njanngi haa ɓe timmini janngirle maɓɓe, ɓe ko'i diplômeji maɓɓe towɗi. Ɗum fodde deydey fodde ndeye? Wa kam armala sa'adatu hazihi zaka fi takhfifi alami faqdi zawjiha? E noy armala bo, armala bo mo gorko mo maayi acci ɗum. Familleji man ɗi anndaa ɗi, rewɓe ɗon jooɗi ɓe aramil. E ɗum limgal ngale nder aramil en ɓe worɓe mum maayi acci ɗum ɗo. Zakkaji man ɗo koytinani ɓe hatta ko gorko maɓɓe. Deydey fodde ndeye? Fil majali ta'limi wa sihhi. Haa domaine ko laarani ta'lim, ko laarani enseignement, ko laarani bo sihhi, ko laarani njamu. Hal hunaka madrasa ussisat bi hadhihi zakawat? Woodi madrasa ɗon assasnanga, mawwalnanga, nyiɓa be zakkaji man na? Aw mustashfa, wala woodi hôpital na? Aw markaz sihhi, wala wokun bana centre de santé ni? Kuuje ɗe ɗo ɗum wiyete istifsaratji garɗi her ƴamol man. Iza kanat al ijabatu ala hadhihi al istifsarat salban. To jawabu dow istifsaratji garɗi ɗo man fuu lattake ɗum salbu, ɗum latta ɗum négatif, wala. Fa ayna yakmunu al khata'u? To wala man kam, toye boofol man heedi? Wa kayfa yumkinu tashihu? E noy heɓu lottugo koriza wo'itina boofol peƴƴingol ngol? Ɗum latti as'ilaji cembiɗɗi lattiiɗi kuucitinaaɗi her ɗereewol her meeɗen. To, ngam ndarɗen ndikka, mbaɗen as'ilaaji man ɗo ɗum mawdu'u ko ndareten haa joonde meeɗen. Lil ijabati ala hadhihi tasa'ulat naqul. Ngam jaabaago dow tasa'ulaaji ƴamɗe ɗe ɗo, mbi'en, inna jami'a al mu'assasat wal munazzamat allati zakarnaha, wallati ta'tani bi mawdu'i zaka, tastahdifu min bayni ma tastahdifu ta'rif al muslimin bi anna zakata ma shuri'at faqat li tahulla mashakil al muslimin al waqtiyya al murtabita bi mawsimin min al mawasim. Moɓgal mu'assasaaji ɗi mbiɗen, fondation ji ɗi mbiɗen, organisation ji ɗi mbiɗen, winduɓe noon, afrad en particulier en noon, winduɓe dow zakka man, ɓe fuu ko ɓe nufi man ɗo, nder ko ɓe kuwata man ɗo, andingo juulɓe nder ko ɓe nufoto har baabuwol zakka, nufayeeji ɗuɗɗi nder nufayeeji arani man kam, andingo juulɓe zakka ɗo ka sar'aaka ngam haa ka fista problème ji ɗi juulɓe, amma lattiɗi waktinkeeji, lattiɗi wakkatiyel jonta, marɗi saison. Bana fista problème ji her suumaye, bana fista problème ji wakkati layhaago, wala ko nandi e mum. Ɓe fuu ko ɓe potti dow muɗum, zakka man ɗo ka sar'aaka kam, ka waɗaaka haa shari'a, ngam ka fista muskilaaji keeƴaaɗi, pe'otooɗi wakkatiiji keeƴaaɗi. Ni kana nden ka na ɗum plan lattiinga ndarannga haala économie nden kam. Wa innama shuri'at li tu'alija awda'an mu'ayyana. Innama ɗum zakka ɗo ka sar'aama ngam ka alacino, ka tireta woodi awda'ji gone lattiiɗe keeriɗe fi hayatil muslimin. Kanjum latti zakka man ɗo ka tireta al faqr, ka laarana mas'ala haala laafere. Wal jahal, ka laarana mas'ala haala majjere har juulɓe. Noy moyen ji ɗi zakka man ɗo kaɓrata be laafere, noy moyen ji zakkaaji man ɗo ɗi kaɓrata be majjere. Wal marad, noy moyen ji zakkaaji man ɗo, noy ɗi kaɓrata bo be nyaw. Ɗiɗo ɗi kala ko mu'assasaaji ɗiɗo ko kimma kam pat, kanjum ɓe ɗo kuucitina juulɓe zakka man ɗo, na ɗum huunde sar'aande ngam problème hon pe'otookon pamaron pamaron ɗo zakka man wara solution na, hokka solution problème ji man. Innama ko nufete man ɗo, ɗum hutta, ɗum plan ma pindiwa. Ngonan nga ɗum feccere mawnde her nder iktisad, har nder économie ko laarani Islam. Walakinna zakat, wa innama shuri'at li tu'alija awda'an mu'ayyana fi hayatil muslimin, hiya al faqru wal jahlu wal marad. Walakinna zakat la yumkinu an taquma bi hadha ad-dawr. Amma zakka man ka waawata ka darano dawru o, ka mara rôle haɓdugo be laafere, ka mara rôle haɓdugo be majjere. Zakka man ka mara rôle bo haɓdugo be nyawuji. Ka waawata ka daro darnde man ɗo, idha lam yakun hunaka tanzimun yaqimu alayhi, taqumu alayhi idaratun kuf'a wa mu'ahhala. To wooda organisation wa, wala bo idara wala administration wa lattinga compétent wa, marnga baawɗe gal jiha faamu be anndal. Ɗum kañum on latti gérata zakka man. Hadhihi al idara taqumu bi hasri al halat. Idara man nga daro hasrugo halaji, nga waɗa étude ji, nga waɗa recensement ji, e haalji kaaji ɗi julɓe ngontiri. To nga waɗi, nga hasri, nga waɗi recensement kaaji ɗi julɓe ngontiri nder ɓillaaji mum. Nga laara bo ko nga heɓata ba latti ɗum moyen ji ɗi zakka man. Nga laara kaaji ɗi nga recensement ɗo, noy nga waawata huudugo be ko nga mari man ɗo, ngam ɗibbugo, ngam hurgugo ɗum ɗo man ɗo. Summa tada sullaman lil awlawiyat. To nga hasri haalaaji man, to nga waɗi étude ji maaga, nga wurtini kaaji nda kaaji nda kaaji nda kaaji. To nga laara, nga waɗa sullam. To woodi ko nga woni her junngo maaga ngam diga jiya zakaaji man, nga laara ko mari awlawiya, ɗume mari priorité, ɗume fuɗɗirte, ko fuɗɗirte man fuɗɗire. To ɗum ɗo, to zakka man lattaaki woodi organisation nga ɗo kam fuu, haa nga haɓa be nyawu man, nga haɓa be majjere, nga haɓa be ɗum ɗo be laafere, ɗum timmata. Min babil misal, nder babol misal hal hasrugo haalaaji, heɗgo haalji, heɗgo kaaji, resansa kaaji man ɗo nder babol haalaat man. Masalan, ko en bana misalu har ko mbiɗen ɗo, hunaka shabab yutqinuna al khiyata. Woɗi ɗon shabab en ɗon, ɓe ɗon mbaawi ñootgo. Walakin laysa lahum imkanatul husul ala maka'in. Amma ɓe mbawata margo kekeji tuppoji ɗo masala. Fatakumul idara, hadhihi al idara. Jihare nde ɗo, hokke ɗe hocande zakka man ɗo, nde filoɓe man foti, wodi ko dokkata ɗum her zakkaji man, ɓe ndaara, ɓe ƴimmo bi dirasatil imkaniyatil mawjuda. Ɓe ndaara moyen ji ɗi maraɗi. Wal awlawiyat, ɓe ndaara awlawiyat ji bo, priorité ji bo. To ɓe ndaari imkanaji ɗon, to ɓe, moyen ji ɗon, ɓe ndaari priorité ji bo foti jonta ɗo puɗɗiren be shabab en lattiɓe ɓe ngala kuuɗe ɓe. Ɓe mbaawi ñootgo amma ɓe ngala ko ɓe kuutinira. Foti hitande man sooda kekeji hokka ɓe. Walla shabab yutkinuna nijara bana won derke en foti en ngodi shabab en. Ɓe mbaawan nijara, mbaawan fannuwol menuisier ɗo. Amma ɓe ngala alaji kuwitirɗi. To foti idara man laara moyen ji ɗi mari. Laara priorité ji ɗi jo'ini. To foti sooda hokka ɓe kamɓe man. To latto geɓe man ɗe, kadi ka ɗe ngurtake woodi ko ɗe kuwata. Woodi ko ɗe kuwata man foti ñamna ɗe. E foti hatta latto subta derke en man, shabab en man. To heɓi shabab en man ɗo, ɓe ngala sana'aji, ɓe njooɗi ɓe ngala sana'aji. Huucitina ɓe ha ekkitingo sana'aji. Yara ɓe ha menuisier en. Yara ɓe ha bana ñootoɓe, yara ɓe ha bana sana'aji goɗɗi. Ɓe formo ha ton. To ɓe formake man, idara man laara, har ɓe formi man ɗo, woodi sodanan ɓe kaza, sodanan ɓe kaza, sodanan ɓe kaza, ɓe kuutinira. Latto en ɗon usta be majum, laafere en usta be majum, baɗala, chômage ɗa. لكن إيجاد مثل هذه الجهة لا يعني مصادرة التوزيع في أيدي المزكين. Amma huutinirgo ni margo jihaare woodi her nder lesdi. Jihaare ɗon, nde julɓe ngaran ndokka zakka mum ɗon laarani haala numoji dow deydey no zakka man noy haa ka yahata ka yidoyo man ɗo. Woodene jiha man ɗo, na ko ɗum nufi hoocugo zakka man ka fuu har juuɗe zakkooɓe. Musadara kamila, hooca ka sadar no ka musadara kamila. وإنما يعني تخصيص جزء من زكاته للجهة المقترحة. Ko ɗum nufoto kam, heɓingo jus'u har nder zakkaji maɓɓe man ɗo, har jiha lattiɗo muktaraha o. والجزء الباقي يبقى له فيه التصرف طبقا للضوابط الشرعية. Jus'u luttuɗo bo lutta ɗum deydey o tasarrufu maako, deydey طبقا للضوابط الشرعية, deydey no shari'a wi. Huutinira deydey no shari'a wi. O walo sendugo ɗum deydey no shari'a wi. To wondo ɗum waɗan, ko proposé man ha meɗen ɗo, te kana muhimma meɗen kam ɗum sensibilisation, ɗum famingo. Ko proposé, posé ten kam, kamɓe lattiɓe wurtinoɓe zakka man ɓen, kamɓe ɓen marata organisation. Kamɓe ɓen créata organisation. Ɗum zakka maɓɓe, ɗum dewal ngal maɓɓe, kamɓe ngurtini. Ɓe ndaara organisation nde ɓe, mo ɓe mbaɗata caka maɓɓe man, to woodi mo ɓe, to jihaare wonde wurtinde ɓe bo, jihaare man latto ɗum sawari be wallirgo be rayuji. Ngam ɓe annda huunde maɓɓe ɗum zakka ka ɓe ngurtini, ɓe zera ka bo be hoore maɓɓe. وعودة إلى الاستفسارات الواردة. En ngartan ha istifsaratji calinoɗi man ɗo, ƴamɗe calinoɗe ɗe. فإن الحالات الخاصة بالأشخاص الواردة في الاستفسارات لا يمكن الإجابة عليها. Woodi haalaji khassa ha nder ko ƴama ɗo, woodi kaaji laaran yimɓe. Bana kaaji daran ɗi yatimɓe. Bana kaaji daran ɗi aramil en. Bana kaaji worɓe mum maayi accan ɗum. Bana ka ko laarani laafuɗo non. Kaaji irin ɗi kam, en mbawata jaabago dow maaji mbi'en zakka man waɗi ha maaji kaza. لأنه ليست هناك إدارة أشرفت على التوزيع وعرفت من خلال التوزيع أن فلانا كان فقيرا وأنه استفاد من الزكاة في تطوير حالته الاقتصادية. Wala idara marnga archive. Direction marnga archive nga lorotoɗen. Ndaren. Idara man bo nga wi'an en wayne o nafitorake no be zakka. Kañum sottini mo diga nokkure kazare, yaari mo nokkure kazare. Idara man wi'an famiji kazaji. Ɗum aramil en ɓe worɓe mum maayi acci ɓe, ɓe ngoodi kala lewru fu ko min dokkata ɓe. Idara man wi'an yatimɓe kazaji, e kaza en, limgal kaza, ɓe ɗo nder lekkolji. Idara man kañum yoɓanta ɓe. Nde wala organisation darinonga kam, en mbawata hokkugo jawabuji dow ko larani haala ashkhas en, ko larani haala yimɓe kam. Amma ma yakhussu ghayra hadhihi al-hal. Amma ko latti ko larani, laari ko larani na haalji ɗiɗo. Ko larani haala bana hôpitaux ji. Ko larani haala jangirle. Ɗo ka foti, woodi ko mbaaweten wiigo deydey ko saali her zakkaaji har lesdi meɗen, har meɗen. Deydey expérience ji ko ngiɗen haa Marwa ɗo. Amma ma yankusu fi gayri hadihi hala fa innahu min waqi'i tajribatina yumkinu al-qawl. Har waqi'i tajriba meɗen, enen ni ko ngiɗen ni, heɓini to wiigo, bi anna al-markaz as-sihhi bi Bamare, centre de santé nga Bamare nga, ka sahamat fihi zaka. Woodi ko zakka participe haa waɗgo ngal. Ba juz'u arano man o, yeeso Arabɓe e puɗɗa no nyiɓgo ko ɓesdi dow ɗon ɗo, partiwa arana nga ɗo, la shak woodi zakkaaji julɓe nasti haa ton. Zakkaaji nastuɗi musahama kabira, woodi participation ji zakkaaji julɓe her meɗen ɗo nasti haa ton. Kama annahu wa in lam takun hunaka madrasa qa'ima bi zatiha buniyat bi tamwilin min zaka. Non bo ko nde wala école wa non ndaringa, nga kam zakka non finance ɗum tan. Ko non wala bo, fa inna hunaka musa'adatin minha. Woodi balle ɗuɗɗe her gal jiha zakkaaji man, tatamassal fi bina'il fusul. Balle man ɗon banga har maago fusulji. Fi mukhtalafil madaris al islamiyya. Har feere feereji nder madarisji, marɗen madaris islamiyya ɗo, woodi ko wallita ɗuɗɗum her nyiɓgo kilasji, laawol maajum bo ɗum zakkaaji maajum. Ɗum bo ɗum huunde nde annduɗen, ceedotoɗen dow muɗum. Kama anna zakata qad kafalat adadan min ad-du'ati lil iqamati ma al muhtadin. Non bo nder ko ceedotoɗen zakka man ɗo, woodi ko kafalni ƴewnotooɓe har laawol Allah ceniiɗo. Woodi yoɓanteeɓe ɗon, sanganaaɓe ɗon, deydey lewru fu woodi ko ndokkete. Ɓe njaha ɓe njooɗoyo bo har muhtadin nokku silmuɓeeji kesum. Ɓe njangina ɓe, ɓe ngaazo ɓe, ɓe njulda be maɓɓe, ɓe njangina ɓikkonji maɓɓe. Ɗum bo en ɗo ceedi zakka man woodi ko huuwi her maajum ɗuɗɗum haa nokkuuje bo ɗuɗɗe. To, ɗiɗo kam fotan haa jawaabu ɗo foti mbi'en. To, haza wa inna istimrara tawiya il jadda. No wino en mbino foti to ɗum négatif no kam, toye makmanul khata, toye boofol woni. To, en mbawata wiigo jawaabuuji man ɗum négatif. Woodi ko huwa la shak. To, amma haa gal jihaare nde Yaman ɗo, en mbawata hokkugo jawaabu be mum ngam en ngala arsifji. Ngam en ngala idaara ndokkan nga en nda détail ji. En mbawata bo loroɗen har kala zakkooɓe her wuro ɗo fuu. Haa loroɗen keɓen renseignement ji to woodi ko ɗum ɗo laarani. To woodi ni organisation man nga daraaki, haa deydey ko renseignement ji man fuu ɗi keɓoto. Deydey fonctionnement zakka man bo latto deydey no yelete man ɗo. To woodi khata haa maajum bo, tawiya waɗaaka ɗum, sensibilisation waɗaaka ɗum. Nden tawiya man, nden khata man ɗo foti latto gal jiha men enen. En mbaɗay tawiya jadda, sensibilisation ji ɗuɗɗi. Ngam sensibilisation ɗum, ɗum kanjum tan latti moyen waylugo nasku. Waylugo ko woni haa hakkilo. Ngam yimɓe marata wasiila doɗɗugo goɗɗo dow huugo. Amma to canji hakkilo maako, kanko on be hakkilo maako, kanko huwata. Nden to woodi makmalul khata haa masala man ɗo, ŋakkugo sensibilisation, ŋakkugo huudugo be hakkilooji juulɓe, anndina ɓe to hayru woni. Wa alla nansa min khilali tawiya bi dughut al mawjuda ala al muzakkin. To en ɗon mbaɗa tawiya, en ɗo sensibilisa ittooɓe zakka man dow huucititgo, créa wara organisation yel, no ngel foti fuu, ngel latto ɗum basiyel, ɗum seliliyel aranel. Zamanu to huuciti ɗum mawnoyan, ɗum latto ɗum huunde wonde feere. To, wakkati sensibilisiten ɓe dow ni man ɗo, ta ngoyten man pression ji kamɓe bo ɗo dow maɓɓe. Pression ji man, to addalnaama woodi ko ho'ete seeɗa har jihaare yaran haa hayru man ɗo. Goɗɗo nder al'aadaaji yimɓeeji meɗen, goɗɗo woodi ko o hokka hikka, o ko o zakka. To hokkaama mawri ko ŋakki man ni, duniya fuu nana ɗum. Nde ɗum latto ɗum wonde nder pression ji dow yimɓe man. Min rawan ɗo en mbolunooɓe, en yewtida ɗum be ɗuɗɓe nder zakkooɓe haa meɗen ɗo. Zakka farilla haa man ɗo foti ɓe ɗo ɓesda dow maaka. Ɓe ittan, ɓe cenda ɓaawo ɗum fe'o, sey ɓe ndokka goɗɗo pe'iiɗo man ɗo, ɗo waɗa. To kadi haaliwol ngol ɗo ngol, en ndullanta ngol ɓen ittooɓe zakka man. To en sensibilisan, sey sensibilisen communauté man nga pat, julɓe man ɓe fuu. E ngam anndinen ɓe, bi ta'rifihim, ɓe anndingo mooɓgal julɓe man ɗo, bi anna shakhs alladhi yu'adu misla hadha al-ittijah yumkinu an yakuna yawman ma huwa aw wahidun min zurriyatihi mimman yastafidu min hadhihi tabarru'at. Foti kanko pe'otooɗo hannde kam min mi nakkisanaama, koni foti kanko man o, to woodi organisation dari, foti ñendere wonde kam organisation man huwanan mo. Huwanay mo kanko, foti ñendere wonde kam gooto nder zurriyaaji maako, to huunde man zama ɗum we'itake nder zurriyaaji maako, organisation man huwanan. Nden julɓe sey paama ko nufete waɗgo man ɗo, na ɗum sarrugo ɓe. Ko nufete man ɗo ɗum hayrugo julɓe man fuu. Ngam to julɓe man ɓe ɗo enɗindira, ɓe ɗon anndi ndaa ɗo nokku sangara woni, ɗo wurde woni, ɗo ɗum woodi lakin woodi haa ɗo nakkasaaji ɗon. Ɓe ɗo kaɓana wallitirgo har sukkugo man ɗo, ɓe ɗon mballotira man ɗo. Wakkati maajum Allah bo wallan ɓe. Allah ceniiɗo, Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam o wi, "Wallahu fi auni al-abd, ma kana al-abdu fi auni akhi." Allah o ɗon woni her wallugo jeyaaɗo, fanna jeyaaɗo ɗon woni her wallugo deerɗo. Wa akhiran, fa inna al-wa'ya bil maslaha al-amma la shakka yazdadu fi nnas bi izdiyadi ta'lim. Jonta ɗo, wakkatiji ngonɗen ɗo, waayu rengo yimɓe, faamugo yimɓe ko woni maslaha al-amma ɗo, ɗo ɓesdo. Maslaha al-amma ɗum bana intérêt général man, ko mbiyaten intérêt général man. Ngam janngirle ɗo cankito. Janngirle islaminkeeji, janngirle ɗe ɗo man fuu yimɓe ɗon paamani intérêt général ɗum ɗon. Ko woodi intérêt ji ɗon individuel ji, intérêt ji ɗi moy fuu hoore mum, hoore man ɗon bo, amma hakkilooji ɗon paama kam intérêt général ɗum ɗon. Walakin al ananiya kadhalika tazdad. Amma ananiya bo ɗon ɓesdo ha zamanu men ɗo. Ananiya ko mbiyaten égoïsme, moy fuu hoore mum yiɗani, moy fuu hoore mum yiɗani ɗo. Rangma faamu man ɗo ɗon, amma ananiya bo ɗon. Faamu kam ɗum huunde nde hakkilo. Ananiya bo ɗum huunde nde ɓernde. Ɓii Adama bo ɗum kuuje ɗiɗi man. Hakkilo be ɓernde. Nden hakkilo kam faaman nda huunde nde kam ɗo woni maslaha ummatoore kam. Amma ɓernde bo, kañum bo ɗo yiɗi maslaha muɗum, kañum ni ko wondo maslaha ummatoore wonnoto. To ɗaaqaaji man ɗiɗi har ɓiɓɓe Adama ɗo, ɗaaqa hakkilo be ɗaaqa ɓernde man ɗo, to sey huucitirgo har Allah non. Wakkatiji ɗiɗi ɗi fuu ɗum ɗon. Ɗaaqa hakkilo man ɗo hewto maslaha al amma ɗon, intérêt général man ɗon. Amma ananiya bo, kañum bo ɗo développe, ɗon ɓesdo non ha ummatooje. Allah tan mari man sanjugo hal man. Allah on tan mari sanjugo hal man. To nden, fa nas'alullah azza wa jal an yarzuqa an-nasa al-awdata ilayhi. En ɗo toro Allah ceniiɗo, o wartina yimɓe her maako, o riska en ngarten her maako. To o riski en, en ngarti gal laawol Allah, yimɓe ɗon ngarti, ɗon numana Allah. Huunde fuu Allah ɗon gaɗa kuuɗe yimɓe. Yimɓe ɗo tammoro Allah on, ɗon kula gal Allah man. Fa sawfa yatagallabu janibul maslaha al amma ala al jasa'i wal ananiya. To ɗum man waɗi, wuttudu maslaha al amma, intérêt général man ɗo, wuttudu man jaaloto jasa, eelende be ananiya be yiɗango hoore mum man ɗo. To innahu jalla shanuhu waliyu dhalik. Kanko mari ɗum, wal qadiru alayhi. Kanko bo latti bawɗo dow maajum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nder ko ndowotoɗen, en getti Allah ceniiɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Heɗɗaaɓe, en ɗon no mboowi kala wakkati fuɗɗeten tafsirji ɗo fuu, en ɗon mara nasiyaaji. Nasihantoɗen deerɗiraaɓe meɗen waranɓe haa nokku ɗo, njaltira haa faydaroɓe tafsir. To en ngari timmingo ɗo bo, en ɗon kaldina nasiyaaji maɓɓe. Kanjum man, bana wakkati mbowonoɗen man, ngiɗɗen haa mbono. Aran kam en ngetti Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, e townduɗo en daranaago kuugal manngal latti faydoraago be tafsir ɗo, en ɗo toro o hokka en mbarjaari haa maajum, o waɗa en bo en nafitortooɓe ko nanɗen maajum. E daraniiɗo fassirango en bo, Allah warjo ɗum hayru, juutin balɗe maako. Yo, har ko nasiyaaji ɗe umri, yottinana en, hara non man kam, derɗiraaɓe men woodi derke'en ummiiɓe daga feere feere, daga lewru ɗo fuu ɓe acci kuuɗe maɓɓe, ɓe ngari ɓe ɗon ndari haa ɗo aynana en baɗɗanteeji meɗen, cirinana en noy nastirten. Kamɓe man ɓe ɗo ɗo, kuugal ngal ɓe ndari man ngal, walaa ko ɓe njoɓata ɓe koo ɗume kam, paamen ɗum haa ɗo. Na woodi hay'a ngonga ummi ɗon yoɓa ɓe. Innama kamɓe ɗoori ɓe ko'e maɓɓe ɗaɓɓitirgo bo mbarjaari haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To woodi ko ɓe ɗaɓɓitiri haa meeɗen kam, sey toranooɗen ɓe Allah hokku ɓe hayru haa maajum, ɓe Allah luutan ɓe deydey ko ɓe acci wakkatiiji maɓɓe bo har haajeeji maɓɓe. To jihaare ɗiɗawre man bo, yo ɓe ɗaɓɓitiri bo to woodi ko ɓe ngaɗi goɗɗo har wakkatiyel ɓe ngari man ɗo, yaawa mbi'a goɗɗo darnu ɗo, ɗum nusa ɗum hakkilo yiɗaano darnugo ɗon, ɓe ɗo ɗaɓɓitiri on maajum man, yaafo ɓe haa maajum. Ɗum Allah hawti ɓe, wakkati maajum man bo saalake. To ɗiɗaɓum bo gal jihaare yimɓe ko laarani nizam kuuje sawtu, gal haut-parleurji ɗo, ɗum man bo ɓe ɗo kawra be muskilaaji ɗuɗɗi be yimɓe. Ɗum huunde nden na a ɗo jooɗi haa nokkuure woore, keɓata ɗelitoɗa ko woni gal jiha. Ɓe ɗon jooɗi haa ɗo sawtu walaa gal babal feere, yimɓe ɗon fela ɓe dow maajum man ɗuɗɗum. To doole ɗum waɗe nde kanjum waddi yimɓe keɓaay nani man. Kamɓe bo ɓe ɗo ɗaɓɓitira yimɓe har ko woodi ko ɓe ndammiɗi, har songo sawtuuji man haa yimɓe ɗo yimɓe njaafooɓe haa maajum. Kamɓe man bo, kuugal man ngal ɗo ɗo, ɓe ngaɗi tiiɗal haa maajum man jamu, en ɗo toro Allah warjo ɓe hayru. E woodi jihaare wonde bo ummaniinde en deerɗiraaɓe lattiiɓe wonɓe. Kamɓe man bo ɓe ngari ɓe cuklanake en haala waɗdango en kuuje kuuruɗe, bana gurupji gaɗaaɗi haa juulirde man, bana ampliiji ɗo. Ɗum man bo ɗum hoytinani en kuugal ɗuuɗngal, en ngalaa muskila yiite ta'algo e ɗum jannga. E gal jihaare sawtuuji man bo, ko ɓe ngaddani en maajum man ɗo, ɗo ka ummaatoore yetti ɓe dow maajum, ɗo toranooɓe Allah warjo ɓe hayru. To, e derke'en meeɗen dariiɓe man bo, nder ko ɗaɓɓiti en man ngaɗanon ɓe dow Allah fooru ɓe haa hayru, jaɓan ɓe kuuɗe maɓɓe man. E nasiha ragare haa bo ko ngiɗɗen anndingo deerɗiraaɓe en ɗon mbolwa ka tum. Allah foondi en jottake haa ragare ɗo, kala nde ngarɗen fuu to en timmini en ɗo caanindira be imam. To jonta bo wakkatiyel ɗo, ba ko mbownoɗen man ɗo, en ɗon anndina yimɓe useni hannde ɗon tan kam ɓe acca ɗum. Ngam yimɓe ngaɗan 1000 ngoni haa ɗo kam daga nder ɗo be yaasi ɗo. To en koddiri gooto fuu sey saafotira be maako kam, la shakka ɗum tedduɗum. Kanjum kam feere on hokki junngo dilli, amma kanko o jooɗi ɓe fuu maɓɓe sey o saafotira be maɓɓe. Ko ɗum waɗata ni, ɗum waɗa ɓillotiral haa nokkuyel ngonɗen man ngel hoore mum. E to ɗum ɓuri non maajum man bo, ɗum ɓilla ɗum kanko e hoore maako. Kadi ko nasiyantoɗen deerɗiraaɓe, torotoɗen ɗum kanko en ngaɗi do'a jonta kam, accen ɓe mo kuuca, woodi ardiiɓe men ngoni haa ɓe ngaɗan ɗum laawol ndilla, ɓaawo ɗon maajum man caako. Yimɓe ɗon yotto to goɗɗo yiɗi yahan saanoya, walaa muskila haa maako. Kadi njaafe bo dow wolwugo dow mooɗon man, ɗum dammuɗum, ɗum yettuɗon on. Allah hootu balle men, suumay man yalta en bana, yalta en ni, hokka en barjaari kuuɗe men. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Derɗiraaɓe, en mbaɗan du'a kadi Allah cenɗo wela yaafo en en fuu. Allah wirnu ayibeeji meɗen. Allah yaafo saarooji men, mooɓgal maayɓeeji men fuu. Derɗiraaɓe, en ngonno bo deerɗiraawo tedduɗo, kuuɗo kuuɗe hayru ɗuuɗɗe. O ɗon yillo en bo foroy haa ɗo. Wi'eteeɗo Cheikh Umar Abdallah. Jameena o woni. Amma goɗɗo anndiraaɗo hayru gilliiɗo en ɗo ɗuuɗɗum, ɗuuɗɗum sanne. O maynaama, kanko bo nastinen mo nder do'aaji meɗen. Allah cenɗo yaafo mo. Allah winndan mo mbarjaari har ko o huuwani. Allah reen en har kala ko sarrata fuu. Zurriyaaji meɗen ɗi Allah huucitin ɗi. Allah waɗ ɓe ɗum ɓiɓɓe nafooɓe, hakkilananɓe nafooji. Allah reen ɓe har feƴƴaanuuji zamanu. Non rewɓeeji meɗen, lattiiɓe ɗum daadiraaɓe ɓikkonji man, lattiiɓe kamɓe latti janngirde arande nde goɗɗo janngata har muuɗum. Allah waɗ ɓe ɓe ɓoociiɓe, ɓoocaniiɓe worɓe maɓɓe. Allah waɗ ɓe ɓe ɓoociiɓe, ɓoocaniiɓe diina, ɗowaniiɓe Jawmiraawo maɓɓe. To Allah en he'an en kala ko sarrata fuu. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اجر يا مولاي يا كافي لطفك في أمورنا وأمور المسلمين. اللهم اغننا بحلالك. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فإنك بتيسير كل يسير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.